We have time to yilnum boros mbar borso ponoje ah lawdi gol morso tan e wara boros kay ayo chofe ha yosof hade marte tagal mala boros Alay ko kañu Ija Kumis ma day tamtere Modou machallah Arsel jam tan ko yettera jam tan alhamdulillah Modou machallah Modou a faytande min kay mi faytirani sesi ni jeesel ma ngel tan dem mi heftinde laafiye ngel ceeba muppi dum muppi ceeba Allah joni mi dañdo ko aduna he wutteji wallahi ay de ndudo hendo wayli ay certo boy wallahi Kumis mi yewnim wallahi min buri mbaday tampere Modou machallah made ka jalto mino kay mi jahano do regge inde sahilam goto no mi do e made hedde he kodda ay do kon mi woddani do koy legale kon wallahi lay wallahi ko do kon ndesan min do gollotoñ holton do gollotoñ ko do ligorda do liggoto eyi oɗo no wiyete nooni do ngile oɗo way min de patron tan hewmi wiide min de patron tan hewmi wiide Moussa yo adandi rek woni banoɗo rassaji o tan cewgel bo on willa hoore tan ɗono hoore waɗi koy baɗum bommarlew kañum baɗum bommarlew kañum ɗo ligorɗa ɗo i kanko ɗo e balɗe ɗe ɓooyani no feewi ni o hurtinino ɗo dem kono ha hande ɗo fawa yimɓe Kumbis min kaldo e ma o gila nanme o galle ha hande kañum e boy rapport o woni mbindano mbiyanmi yeeye jogiron binda yeeye kamɓe tan ɗiɗo jiyanmi ɗo te ka anda kam bannar frontière ɗo katta min ɗum tawi min ɗum noon fomi lijjitan ɗum noon mahe jamala nde awol ɗum o resino ɗo debbo bale bale ñande nde taw gon wallahi meeɗa yid debbo meeɗa yid debbo min dal haajam dal woni koye 100 000 am 100 000 joɓete am koye ɓori lamɗo koye ceerno ujunaji nogas joɓete wallahi wallahi wadde firti ndesan ayde ujunaji nogas joɓete o wi bon bientôt so dañi oto goɗɗo mo oto tam ok iyan koye ceerno moodi Allah ɓamti ɓorangu ma inchallah kay somi rutto Fouta kay somi rutto Fouta kay mam wayniji aywa ena wayri nande Amadou holon Amadou Diallo yo Allah sur woɗɗino on kam miiɗa ɗum bomnande aɗa nanam min kay mi diwi nandemo so fawdemo ko yitere ka jiiɗom no feewi holto jiiɗa Amadou ay ceerno moodi Amadou o andano laamu kam omo ɗaminino laamu fof ko gasol ngo Allah ngu tan woni ko gasata kono yo gasirɗo yooɗi kono kanko no ko gasiri ni denkimo koye miir ala anne Amadou Diallo o manay peese o manay yeyde banane Amadou Diallo ya fof meccal ngal waɗani ko peesa tew ala omo yeeya banane omo peese omo ƴeewa poids yimɓe poids kay anda hen ko opiraɗo ndeysan hay gusa po yewano yewani nogas ñande en tan jimomi tan ko subaka law omo leeli
ay kumis kuɓeji mahrede gasay net hoto halko dimo billahi ko kalkuɗo oɗo binte min mbaɗanno ɗum aɗani mina Amadou Diallo kam hakkude men bonima ka tinani mi gorago makko gorago Amadou hay galas hay frigo Amadou ɓuuri ɓuuɓ Amadou kay hedde hoore nde yaade ko seeri kam rafijo nowri ɗi wawa haydara no waɗi binde ni min mbaɗanno Amadou halkoto wayi ɗi ɗum kay mbeɗen ɗum haɗi mo dañde gal Amadou kay wawa dañde gal Amadou de sa hayɗo goɗi ala sa wawi luude mo ɗo cuurel kam ittama sara ma ɗo dañoɗo leydi o toon balɗum bommarde fengo fete eyyi hoɗo wi hay goto yi kam ɗon anani e suuɗoto anani kummis wayi ay fon tet gonɗa ko yonde ceerno gandu bawɗo fende yi kam de ala no way sona ko Daouda yeehi ko kam min kam mbiɗa wonde yeewede ala en gonde yeewede ko wiite min ɓuuri tampude de min ɓuuri tampude no Daouda no ɓaɗi kam sa fof ko kaw Amadou ko jiɗɗa mi sodanma furi mi sodanma tawi ko mbiɗa hattimo no feewi ko noon oɗo aduna mine pijira gilli kono gilli kam ne woodi aha gilli no woodi gilli hay gilli gorko no woodi ene yaaji noon kono kam rewɓe resaɓe tawat joom galle men ne ɗanni ɓooyi ɓennene tampi kono kam tampere nde ma Allah yoɓ an haali haala ɗanniɓɓe min kam Amadou so mbiɗen namdo teno tan hannde baŋnge yidde hol ɓurɓe wawde yidde mbiyatmi ko ɗannoraɓe ƴeewa tan neɗɗo wona ɗo tan ha caggal leydi goɗɗo wona ɗo e Sénégal ɓe jiɗide taw ko yidde goonga wonata hayso goɗɗo ari wina naata e hakkille on wiya ala ɓe jogui financé no mbiyata ɗum kadi fiancé woni fiancé kadi fiancé tout ko mbiya ɗum tan taw enen mbiyatno haɓanede tekkere tan koye woni tubak joni ko ala kaali no Daouda bonni kam Daouda ko wattimi tubak joni gueɗe ɗe hominani min mbiɗa meeɗi yiɗidirde suka debbo goto guiɗi komi kurka tomi haala yidde haalama tan mi jala ƴeew ala mo yiɗi so wona min aɗa andi hol cortuɗomo e juuɗam joom saret hôpital bani quel hôpital Sellani safoɗa ana Sellani depuis quand Sellani aïe aïe tu te lèves du jour au lendemain tan mbiɗa hôpital comme ça il est malade gorko il est malade kilfa wawi tam an woni hoɗem mais no so sellani wayrata mbiɗa haala waɗi aɗa jogo kam tottam kele oto yaw je rigole pas tottam kele oto yaw aɗa denk mbiɗa haala denk ay ça rentaki ouais je te pète la bouche sur la vie de ma mère ça rentaki je te pète la bouche portable ko mon total ko mbaddata e portable donne le téléphone portable combien de choses c'est moi qui l'ai acheté t'es ma femme non combien faut que du mona total téléphone portable total téléphone total téléphone donne le téléphone donne en plus c'est monte on no jogui saret sono yaha luumo nawaran min mi ala saret koyɗe jaran ni so mi hefti debbo jiɗno ɗum ha woni saret tan aw aɗa cikkata ko saret on tawi o yaade e makko aha wona saret o gilli wadde min mi yiɗa noon ene wawi neɗɗo so yiɗima hay sa woni haydara ko wiyete haydara ko o yiɗe tan neɗɗo ne yiɗira neɗɗo saabu Allah ina laaɓa muɗum sa woni to muɗum hay sa ɗannima sa ɓattima sa ɓattaki ɗum fof gilli mum ñande fof ɓeydoto ɗum tuba wiyata sincérité oui
tubaab wiya ɗum ko sincérité sincérité te ɗon amaraɓe ɓe tampide wallahi ɓen goni yimɓe ɓe ɓen woni yimɓe ɓe ɓen jogori walleede ɓen poti walleede ko ɓen poti wiyede kamɓe mbiyete kamɓe no jiɗi sabu kamɓe no jiɗi ɓe jiɗɗa ko a yiyi an min ko jiɗmi ko Allah nasaram mi yiɗi yiide mi yiyat so mi yiɗi memde mi mema kono ɗannuraɗo ko yakar tan ma Allah fewno fof amin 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 neɗɗo so waɗi sago Allah tan Allah yo waɗa tan pulaar wi biɗo moƴƴere moƴƴade a ɓooyaani heen biɗo kadi bonande ɓooyaade a ɓooyaade heen kala heen ko ɓooyɗa jiya nafoore mum woni bonande nde woni moƴƴere nde négatif positif ande kam joni a boni min yannene de balɗe technologie ko komi a wasɗo heen ko woɗɗo min Daoud bonni kam Daoud kay bonnima min mo fonno jangude ɗon hay sino ko seeɗa min ne ala min mami watta wat ƴettandema ɗo heen parcours ane hoorema puɗɗorɗa ABC tan paya dow aywa wona moƴƴi mbawa haalde mo wuji France ɗi Madame Sall so e Kumbis Naam, Binta. no mbaɗɗa noon Mawɗum kay. Babou Jam tan machallah. ça va bien Mawɗum ko yetteral. mawɗum ne Binta ko an wonɗo e? ay de Machallah. Seede ko joy. Allahu akbar. Ɗum nde wona gali. Ɗum nde Allah sendi ɗum e 6 mois to ko pantirel gotel. Neɗɗo kay saɗa bokkoro ko jeeyi. Ko sa nani kahe mbaali boowa. Wallahi ko ɗo woni kahe mbaali boowa. Kono mbeɗe jogii kahe ma fof haɗi koye cuurel gotel. Ala sa dañi tan ko ni waɗa. hanaɗa jalni noon Kumbis Machallah. Allah. Ko woni nde heen muñaani cuurki dañataa ƴum. noon de pulaar wiyata Ay Binta. An de ko ɓernde ma tan Allah yogma haa gasi. onon ɓuri laaɓɓe ɓerɗe Legal ngal hannde to jaltumi heen fof ko Binta mbi wallahi o ngannda. O ngannda. yetta Oɗo Binta hannde ko dañi ko liggiiɗo ɗum haa timmi. Sabu suudu kala ko liggiɗaa heen ɗum woni résultat jobde nde. A jab wonde leeso. Garɗo fof jooɗo garɗo fof lelo. Wonno nde jamnoɗaa nde a dañi ko ɓuuri hollire. aduna ko ɗum tan woni heen Ndeysan. aduna ko ni tan hande ko an janggo ko goɗɗo Billahi. hande aɗa wiya Binta jamma no wawi wiyede Kumbis Ay ndeysan. Ko an liggi ɗum. Wonno a liggima ɗum a dañi. Binta ka moƴƴo. Ka laaɓɗo reedu. Ka karaysiwe. Ko yimɓe fof kaldi ko hay goto anda hen hunde ko waɗa ko barke. Duwaw yimɓe ɓe e ma jaabama. Muño ko ni wonno muño. Sabu muñjo fof ye résultat. Binta yooɗi machallah. a jarama Babou Kono noon Binta min galle ma woni jiirumomin. Galle poɗɗo ni mawnude. Hankkadi galle no woni tan ari oƴƴo. Garɗo to tan puusa bafil tan ha. Ɓeene ñaama ga ɓeene jarga siray. Yimɓe gardien mbaɗa ɗum e damade. ƴowana hoɓe ƴowo yaltoɓe sabu kala to moƴƴo woni bonɗo nen ɗon won mona naata to arani ƴowde ari ko bonnandema aduna sirani reno aduna kono Kumbis galle oɗo ko galle Allah galle julɓe fof ɗon ne kadi ko gonga de sabu sa wonko kalɗa mbiɗa wonto gummimi ha garmi ɗo en enen en ganda damar galle gardien ganduɗen ko garɗo fof ñaama ha haara yara ha welto fijane jalene enen ko ɗum ganduɗen kono rentade ne moƴƴi hen eyyi ɗum man watte hen haqqille sabu yimɓe fof fotani won mono signal ma ñiire to ndera wona ɗum ɗon man watte hen haqqille Seydi Babou sabu guiɗo ma wiyen ma reeno wallahi wiyano wayri nande Amadou Galle Amadou Galle Amadou aduna wiyete ko meɗi yetete ko